Sur ce chantier, la fatigue a déjà pris le contrôle. Les corps sont là, mais l'énergie n'y est plus. Un regard attentif remarque que quelque chose ne va pas. Le travail est là, mais la force a disparu. Parfois, une simple solution suffit pour tout relancer. L'énergie arrive exactement au bon moment. Une gorgée, et le corps commence à répondre. L'énergie circule, la fatigue recule. Le rythme change, le chantier reprend vie. Quand l'énergie est là, rien ne peut arrêter le travail. Bullet Energy Drink, l'énergie du vrai bosseur. Bullet Energy Drink, disponible partout en Guinée. Une énergie puissante pour aller jusqu'au bout. Bullet Energy Drink, l'énergie qui remet le travail dedans. Passez à la vitesse supérieure avec Mouna Group Technologies. Marre des connexions lentes au moment où vous en avez le plus besoin? Avec Mouna, découvrez la puissance de la fibre optique et transformez votre quotidien. Streamez en HD sans interruption, en freelance avec une connexion fiable, ou en ligne avec une fluidité maximale. Profitez d'une performance inégalée pour seulement 499 000 francs guinéens par mois. C'est plus rapide, plus puissant et surtout plus accessible. Appelez dès maintenant le 95 ou rendez-vous sur www.mounagroup.com. Mouna Group Technologies, nous faisons mieux. Lorsque je suis sorti ce matin, j'ai remarqué que ce bébé pleurait. En revenant, j'ai constaté que le bébé pleurait toujours. Depuis que je lui ai donné ce céréal, ce bébé n'arrête pas de pleurer. Je t'ai clairement dit de ne pas lui donner n'importe quel céréale, non? Mais c'est le céréal que grande sœur nous a apporté que je lui ai donné. Allô? Abdoul, aide-moi à avoir le céréal Baby Star vite à la maison, s'il te plaît. Eh bien, merci. Tiens, c'est le seul céréal que tu dois lui donner désormais. Waouh! Baby Star? Baby Star, le céréal idéal pour garantir le bien-être de votre bébé. Avec Baby Star, votre enfant bénéficiera d'une alimentation de qualité favorisant sa croissance et son développement. Offrez à votre enfant le meilleur avec Baby Star, un choix sûr pour assurer sa santé et son bonheur. Distributeur exclusif en Guinée. Établissement Abdoulaye Tamana et Frères Business. Marché Madina, gare routière Télémilé. Baby Star, le bonheur de votre bébé. Connaissez-vous la fibre de Cagny? Hein? La fibre quoi? Oui, je l'ai. La fibre de Cagny, je l'ai dans mon cœur. Je l'aime et elle me fait vibrer. La fibre optique? Celle de Cagny Technologies? Je l'ai. Et j'en suis pleinement satisfait. Elle m'a apporté l'Internet haut débit, illimité. Elle m'a permis de prendre mon indépendance et a fait de moi un véritable citoyen. Je suis fier de ma fibre optique. o yawatola woni ala woppude coñcanɗi laaɓa ɗi foppu o bonniɗi ɗi foppu ɗi hoji sina hojugol wo ko fultingol mi ronko andude ko honno walla woppirande annata ko defgo tamemo dey arɗo miɗo ara mi landitotoma hiɗa mari ellaji ɗiɗi ara num ɗum nden sabunde donɗa jonde ɓeygu ma wuppirane ɗo wonago moƴƴi fes ɗimmum ɗum ko giɗoma tu wolantama gonga ɗumɗo ko mako no uttade mankugol lan addirɗami kama ɗo o faranamiya gonga makko min miɗo wiya ɗum ko ka nder reedu ga woni iwde ayo détergent 5 ɗo sa ƴetti oɗo a jonni ɓeygu ma o wuppiri coñci ma ɗin ɗi laaɓa e pos o hoji kon fof piwa fes 5 ɗo 5 nane mi yewtima haala aynay kam mettima hakke ayo pax 5 ɗo sa gosorike oɗo ñiƴe maɗe rawnay ping wundugo ma kon ɓuura ko foti ko weeli a alalan sottinde komi hunnanta si o pat 5 ɗo e o
détergent 5 euro l'année gonto men heɓata ɗum ayo détergent 5 euro e o pat ɗo ino takko meɗen ko boutique ɗo kala ko yawɗa e nder Konakiri lagine fof o heɓay fami yawtina ɗum ɗo fof haraɓe nanari sonkatake lanni fes. Découvrez Sanké, la solution idéale pour une propreté éclatante. Nos détergents puissants éliminent les taches les plus tenaces, tandis que notre dentifrice offre un sourire éclatant et une haleine fraîche. Faites le choix de l'efficacité avec Sanké. Jus Vandame. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandame Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandame Energy Drink avec un goût magnifique. Vandame est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandame, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandame Energy Drink. Meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandame améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandame Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandame Energy Drink, toujours plus fort. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs. Redline a un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novellas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout, une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Bonsoir à tous ceux qui suivent voilà, la télévision West Africa TV et surtout votre émission préférée, Star en ligne. Vous la connaissez parfaitement, elle est faite pour vous faire plaisir. En tout cas, aujourd'hui, c'est vraiment chaud un peu partout en Guinée, hein, parce que le Ramadan donc s'annonce, le mois de Ramadan, un mois de pardon, un mois de pénitence. En tout cas, bon Ramadan en tout, les fidèles musulmans du monde, voilà, voilà, le Ramadan, en tout cas, si tout va bien, je pense bien que c'est demain, hein, voilà. Mais voilà, donc, pour l'heure, nous sommes d'abord dans votre émission Star en ligne, et n'oubliez surtout pas, elle vous est offerte par les boissons Vandame, des boissons énergétiques très très fortes. N'oubliez également pas les produits 5K. Alors, Boulette également, vous avez les boissons Boulette. Alors, on va rapidement partir avec l'invité du jour. Ronway, ça va? Oui, ça va. Le Marsoude? Yettudar Anko a hombo. Mi fala ya yotu nami ndarta ndaru kamera on andina jama ko a hombo be anda ko a hombo quoi. La welti da en futa kida jalde kala mi wonda jalde. Ande a wonde. Ande a moyi may mo fala ka jalde o jale. Ay moyi may mo fala ka jalde o jale. Do kamera man ko don darta wo c'est la wolde ko don darta. Ko gago mo darde. Mi no anko a hombo parce que jama on andama ne fande go me yuma do. Ko mi woni Kadija bari mam sumbala ko. Kadija?
Bari Mamou Sumbalako. Kadija Bari Mamou Sumbalako. Hande da hida represent be Mamou ben fo. Anda la represent Mamou fop. Be you know pay kum Mamou wana bananaru. Sako hoba tu nyama de. Donc on na hoba to be tu nyame quoi. OK, on no ça va? Ça va alhamdulillah. Ko no duma do hande ko dume humpa. Ay kambel ka no dilan donc. Non mi fala andugol ko aduma do ko no mi humpa taw. Donc kono darjo yo kono do bori joyre bam do sikki to ngare kono dila mimi do heddi e ba ko min odda ko mi anda kon don min oddira do angina weltide ko matu jala amina dum no weltala min side yewtude mi da jala min non na sama kala wonno hida wala da jala ko no weltida akamba min ko ni mi jala to non menen do jaletake dum c'est interdit si do sagi sa pose la question ko ya jabo si da fala jalugol dum acca hayal tanderga si jala menen do naka jallo riwadeni afami voilà donc en fuɗɗo to émission hono yantelan ande wo ko en 2015 fuɗɗa yimugol fin 2015 fuɗɗi fin 2015 ko duɓi jel marɗa ene an ko ma tun jala si wola awa joni jallo wa sagani jallo o mais parce que mi lama famude hida jallo tuna jalla kono luwoniri ko ma anda duɓi an ɗi a posé na question ka jabuto question ko mi landi makon do mari 25 ans wankela na jibina da calcula ne la non ouais ko mi wi a wi ko 25 ans marra maintenant ko ankela na jibina da c'est très simple en fait wolu yawa iwe ndo quoi kambelande mi janga woni sala na ko janga o anganda ko itana na jibina da non mande ta ki dum anda de licenciement OK problème là annon ko ila 2015 na tuda yimugol même famille donc kono hari non ada ukade o musique hari ko ka makiti nyenge mamoto to la ko do yenda ouais autant mais non nana ye mette andi ala mo la passé dun na problème no andi ko lung acce hirsir go golleji mon lisa andi ko dun woni golle maden si a wolna ma ina hari ko do mi wala no golle dun na hirsina ki au fait ouais ko to mais non voilà konto yenda kayenge mama toto d'accord konung non mi falan go konung goli renda tong on tanno dum kane on bodi donc men depuis me ci école mi ko nakri do andi menen kon doni golla men de fayda fuuta ma be men ko men andiri be ko a o gol nako donc c'est daga ma ben addante bay non ari école nga ci tama mi jokke dum donc a jokko a jango école joni tuma tay ala famude voilà ay non natu la kamakiti mato nyenge mada yeyigol mais ayna hida hersirde golle wata hersirgol golle hersirtake wi ngari ko do mi yeta c'est une fierté au fait ko na ya hersirde golle don kambe ko atta hersirade golle ko demine ira voilà mais wol ko no wolta jama on na quoi ko demine ira ko demi tawri biran ko demi tawri babe ngange ko demene men andi ka amen sumbala ko sida fala do ni mi addanta sak pomme terre ko nyama so may voilà ko nyama ko kadi mi addana ma ko mi addana ma jagatu mi addana ma voilà cadeau voilà wiida wel tori mais afudi ke jena gol ayne metima ko mi woli confia faire dum non quoi non min ko mi tawri mo ben kon donc mi ala saytane dum don mi do weltori dum ida weltori mo ke parce que dum mi ne iran foti kam won do ni ande voilà donc haray do ko ya weltor pigidi na ya sayting voilà ande o complexe o kadi ha moƴƴa voilà na ko yimbe yalta do wola hala yarno andi wana no woni famina o kaccu wara lamma jonnon ko lungi tuma ka nyenge mato matuto yenge ma mi jokko hatay donc kadi wari ko a gerede nyande a pirde no yebe liƴƴi ley ton a heli don tabi ha ronki kono lu wondiri mais andi ko fala expliquer même fama quoi parce que nini be ngaro suivre maka émission do no ka yenge ma ko ittilanton na gerede ittilanton ko cinéma mi hiwno wargol PC mi hiwno dimobe an wada c'est-à-dire ansimi fami jokkuɗo ale ko lo hata e ɗon ala gasude seeɗa few natula kadi ka makiti jokkuɗo hata e ɗon ala gasude seeɗa few arda kadi ka cinéma ñaari ka cinéma mais sauf que ka cinéma ɗon kadi a jokkuɗon kadi ha ɓe raɗima ton tawi ala jouine ɓe alama jouinde par ce que wo hakkille no mettama acca noon hakkille ara mettali madi a famata mi raɗi hoore an kambel mi raɗa non a fama andi wona ya seyting koko min ko waɗi komin wolde ɗon kadi ko ɗum waɗi ha ɓe raɗima ton par ce que an kadi ka yarɗa o ko a raɗeteɗo ka makiti kadi wo yengema ka wonoɗa ɗon ɗon kadi ko a raɗaɗo yalde ka makiti nder ton mais ɗon noon taw a diwi ɗon ko ɗum ittuma ton ko ɗum ɗon mi humpa wona ya wolɗo diwa famina waɗa sa comme si an ala probléme ka yengema fof si ittalan tan owe
ko tabe gel helda si yalta ko makiti ton parce que ko problème ma ituma ton ko famata min hayna tabal mi jongiti ko non helido tabe buy si wuda ton ga andi no ga yenge ma don tabe ala data no o way tabe ngai makiti mo ala tabe ko menen ton ko pri angoro ko sak je wallinte ko du yeyata ala donc a wolta ko ituma kon ton problème jimadi ko no mi wayran la ton problème ka simi hala ok jon no may ko non kadi ituma ka makiti ton naduma kadi affaire pesi no ka centeni lang yenge ma na de la affaire pese parce que pese on har novela la hari novela maka hida kirdi kala wa kirdi ngol no iwa ta kirdi ngol de akirra kadi watti kirra kadi watti e jonno ko non kadi ukuma don kadi ka ko fi yo bon ngol dum pese on kadi ari mi fala ekitade goddo ngam mi kirda ma mi kirdi na goddo ngam e jonno baye ton ko non kadi wadi habe raddi ma ton kadi no don berada kidan ko e nder ko me woni gollude ko parce que day ko mene woni hawtude finance gol ono hombe a wala men nana men groupe dole jama voilà c'est ça woli be nana menen dole jama mene wonno gollude James bien mene wonno gollude bay men golli e nder golle amen den tay tuma me wadi premier film be adde actrice principale deuxième film la même chose troisième film mini be stay on yonti gino finance de mbodi mundin ko fi kanyum kadi yo wawu golle de moƴƴa na toujours yo woni kanyum baawo ka troisième do bay be addi actrice principale macce be tay me de yey filmage min kadi macce be do mi arti akida be do yawda ko no wadi on parce que harbe jabali ma jouer ngol sita no hakile ma den famata hakile mette ko no be jouri tam kono kambe ko famata ko ekkita do awata mais si be ekkiti man non habe ronki tawa ala wawde ko no be watani ko e potine be adda waw be nga voilà donc kadi ko dungi tuma don ok mi fami jon non kadi ayuda don kadi ko dum non kadi motivuma ha natuda ya fero musique parce que min musique ko bayna ferane mi nga convaincre lan quoi mi fa wadita musique ngoto no mi taw me adido wadi acapella me nganda sada ito mangol no weli bay ngo yito ngo nan to welgo few godo nan la welgo surtout non ngande parce que la ronki kof lango ida ronki da ari émission awana no kamo walla bayna ferma men force be ngaduma do warli me acapella goto iwendo doyno walla yo ko ñeñallante mbawdine doyno walla yo ko ɓirdugal ladde sewaɗan doyno walla yo ko ñeñallante mbawdine doyno walla yo ko ɓirdugal ladde sewaɗan huccata yaltata ene ko holare nani jaɓi ene ko ɗoftare hola jaɓi ɗum ko nedi tun sunaki milaka ko mbeleɗe wonki tono muñare ko dokkal lallane tono muñare ko diggal lawol ɓiɗɗone doyno Allah suma yonde ni jamma nyalla worgol pardon kambel kan kadi wiya mais adde no seeda mimi naya yimu wala akki anu hakkidi kono ngoyito ma do welan be ko yutu gonga bo foto few hablo ngasitnal de ekkita e lando waaw ta jaba en affaire musique on kadde wawno selde kadi parce que dum do gaynta bay ko wol gonga do wela few hatta non kadi labba kadi golle ko parce que golle buyno heewi gasa mi ala ka émission do ekkita lando ok voilà maintenant sen wi do joni bay ko affaire musique wonde yewtude de ngandi fo jane mo soya ko maître mano ka way ko maître dum non nakide ko maître ande awi way ko maître kere si Allah jabi hika men famu direct émission do c'est que andi halaji di mo manani de den do parce que ko fejjuno de mi yoggi amin tigi jom mi anda ko no morta non men nga fek yalla do sari ka émission do ko men pose une question jaboda na faale ma watte do sila faala faale ma waddu nga wona kam mon na ner do wala harno kada sitnal di men do ko lungo ko ben do ko sariya wondo sari ko ma respecta sariya men on bon jane musoya men fo men andi ko no écoutuma musique ko maître mano ene ko waddu ma yon anyondo me metra men habade metra mo haba benen ko men andi sa golide goddo ko yondu ondir sedo ngi hore hido weltundirani an no ngi metra ma an ni anye metra ma mo ben itika fa darani o yaka fotu do woddo ngare boni est ce que oran sanyi do ma don wala ne magonga no donc ko mi feno ko fenande moni wolde mimi innali ma ko halan do ma an est ce que o hala ne magonga joni mi fala yar vandam goto hetta hakil parce que hakil ma ngani ni bonde ne ka émission do abe dani la ngay koy do no mo voilà yar don ko continue parce que o question do men dasi la fala mu jabade jani mo so yanga da hebali ko wiya ekita goddo musique o yilto eta kafa daranuma
voilà joni noon ɗo kon fala e waɗɗo e janemo soya ɗo o yekkite musique tawi ko maître mahi ɗon famodiri e nder ɗum o heɓi projet de voyage o yini miɗo yaade voyage joni ko wonɗa wadde mi soodi instrument ji kessi pul si a golli waɗo dépôt ka numéro an orange money fuɗɗiɗa gollugol taw hay nde wotere a waɗal dépôt 1 franc ka numéro makko tawɗa ɗum noon foof walnakima bulo ka instrument ji maître ma ɗin ara Conakry ɗo banja ɗin immuɗa yeyitaɗi ɗo a yalno wawɗa na e kamɓe lon an andi na min ta wullirande wi e maître soya min ta wullirande par ce que na hakkude men ko hakkude ma e maître ma woni ko on ɗum waddi on noon par ce que maître ma ta a dettuɗo maître ma mbuuɗi jettuɗa maître ma instrument yeeyɗa ɗum noon fof saabu o artiste jo non c'est pas la peine saabu nene Fouta ɓay tun hiɗa yiidi maître soya e nene Fouta affaire on fof ko ɗon boni woli ko on ɗum waddi on par ce que ni plainte ma no waali ka DPG ñande kala yiɗɗo wo ko toon ko kaso walata nan noon mi wadde ko hakkude mon to woni a wola noon jamma on nana acca yurminkina gollo par ce que na miskino seke ani ko deƴƴini lan voilà ɗum ko alaɗo no dewiɗe an quoi ko ma diwama hari anda ko ɗo wonɗa arde ari non miɗo andi ka kambel mon yaar ok maintenant vas-y on t'écoute donc min e maître an min haɓa on haɓa ko ɗum jettirɗa mbuɗi makko orange mo ni ɗi gimmiɗa yeeyɗa instrument ji makko ɗi non non ɓay alande kala on parti ɗon ɓaymi fanno ko explique ude ɗum ɗo ma mais andi mami tumboɗon joni min maître am min golliri min komin gollidi kon fof hande meeɗalimo wolande komi watta ko kanko ari nilan o heeɓi contrat e yawgo leyɗe porto isra makko ɗaɓɓanimo kaydi mo yahay ɗum ko kanko janimo soyane voilà tawi on say meɗen jooɗi mamo imo soodi instrument kesi ko ɗimme woni gollirde ɓay woni o yeehi pita tawi mo yawno laabe mo wayni lan taw mo yawde laabe o yeehi laabe o ari noon o rewi pita après o ari noon o haalani lan kan haala ɗon ɓawinni lan imo yimɓe haalanimmi an wata teddude maître ma maître wiwi ɓe haalanimmi ok ɓe haalanimmi ɗon teddinoya ɓay ɓe haalani lan hiɓe yawde on lawol leyɗe poto ɗo mi welti ha par ce que donc mo ɓena min nata fof no faala kono boyi no faala hara yawgo min ok ala ɓenni lan joni à partir de restan numéro orange moni maɓɓe on ɓe accire lan ɗon ɓe acciri lan ɗon ɓay koye musicien o ɓenni min e ɓen ɗo yomin gollu ɗon kala komin golli ɓe naali min ittan ɓe mbuuɗi de mais coggu recette instrument ji ɗi ɗum ɗo maɗude fof kan arde naɓude kala naɓude miɗo naɓude fe jeelu chaque programme 250 000 awa mayi ok mi naɓi une fois deux fois mi heɓoyi contrat yawgol pita e jaka tawi on contrat mo ɓeyni ɗon yiɓe yawde leyɗe porto tawi ko nene Fouta marno programme heɓuno programme on say nene Fouta no fuɗɗi yimde tun o heɓi noon programme yawgol Sénégal tawi jaka ko on programme nene Fouta explicani ɓe ɗon e ko on programme ɓe faala joni golludude dal e nene Fouta donc a falle maître ma feya wolta gonga a falle maître ma fenayi subhanallah la subhanallah a wi ko ɓe woli ko jaka ɓe wolta gonga wiɗa jaka ɓe andi non koko wolla komi woni répétude a wi ko ɓay ɓe andi joni ɓay ɓe wolta gonga ɓe fala gollugol nene Fouta ɓe waɗ ɗum ɗo maintenant vas-y on t'écoute voilà ɓay ɓe Allah waɗi kaɓe hanno nene Fouta explique an ɓe programme donc ɓe han leyɗe porte few tawi ko on programme ɗon ɓe yeehi ko on programme nene Fouta ɗon ɓe faala gollude joni nene Fouta ɓe Allah waɗi ɓay goɗɗo kala ka yiidu ɗon e si jikke teddugal no lutti hakkunde mon aray kala kay so tawi a ala ɗon siko giɗo ma o wawa wonde giɗo ma tun nene Fouta enne a ka programme kaɓe yewta programme o enne a saga noon e yaadayno e Kadija Bari ɓeyni o e wa jokkata mi yahata ɓayɗa kata a wawata yimde ka yewɗa wombonayi ala probléme an kala jamma no tinirma nde o yii anno wela few acca ɗon hakke de ko wona ko wolede ɓawma woni wolde ɗo alhamdulillah la welti ha kadi yii anno metti ha a laɓɓa lekkilotoɗa moƴƴi c'est important may ok ɓay ɓe yewti ɗum ɗon tan hakkude maɓɓe ɓe ari ɓe wayni kellam ɓe hucciti ɓe yeehi min mbiɗa andi tun ko leyɗe porto ɓe yeehi andi so ni an tigi yewti laguine ɗo numéro feƴƴata min mbiɗo conti ɓe leyɗe ɓe donc tawi ko fenani min na ɗum ɗon de maɓe mbeɗe jentima vas-y ɓe yeehi toon ɓay ɓe mi heeɓi noon contrat e nder ɗen mbaɗɗon mi yeehi pita min ko leyɗe porto pita on mayi ɓay mi yeehi pita mo jour on mariage après noon mi renseigni ko kamɓe enen Fouta yaadi programme o min min gasi mais bonal toujours mi noddi ɓe kaɓon to min min mi andi jakanale tawi ɓe connecté an mi yewta ka connexion joni min mi andi jakana leyɗe porto yawɗon on soodila yawɗon ɗo e pita ɗo ɗo e Sénégal ɗo ɓeni kon mbo alama min ilan pita ni mi ari pita mariage mi andi ko woni kon programme no wonirma fof ɓenni ok après e nder ɓenni mi heeɓi jiwoyimo o joni
burdo ma min alhamdulillah rabbil alamin be burdo ma baya ngawata bay mi wawata min alhamdulillah parce que andi don joni are ya fodo ko metran do mi hebi hakkil min alhamdulillah rabbil alamin ami werti min kadi min gadi mi hakkil ne bay metra ma kany ngala hakkil ngi wala hakkil mais andi si mi watta nan hakkil wano habudu day nen foto Allah wadi lata ay jakka kanko anyana lam programme parce que kanko impose no yomi yaw kambe benni donc metra ma putti ma fiu donc no yari de kan on partir après non fait ba non fait on kada di fala ya tim après no bay mais andi programme no woni fo non min kada bay ko enen golludu no ha di instrument jebi ko do mi adi apprenti yaga mi yimi ndungo ceedo yangi den do ha di hebi kere mayda may kesel min ni o yewa pitaton aro mamun tawollan yewten mi anda ko fiondo wada senga dondire fe hore ara saytane wala kono min kada ra dondire hande kadi be nebi ton ha min kadi mi yetten sama jidi mi ari kona kadi gam après yaro non ha mi yeho pita min ngene fota mi yewti tay o ala problème on nder to mi tay donc o metra wonno fewtinaki yo mi jokkube ka programme min ala problème min gay be jabale arte mi jogiti instrument jidi don ha en même temps biddo jaaja ngarno bokke do o de accident moto tay mi ala mbu ansari mi andaka ko nakire do mo jabayna mi fenane mi yettidi mi ye nyawdiri biddo jaaja wol mo yamena immida darra imo darla accanga mi non mi fala imo darla fewta camera wala parce que mi nan wonda mi yettidi no mi ye on sai mi kam nyawdiri biddo jaaja no ettuda instrument jidi metre ma yangi din sodi ma yangi yeeytuda ko wadduɗo est ce que ɗa mari droit ƴettugol instrument maître ma yeeyta ɗa mari on droit ɗon andi sa andi anda ɗum nin ɗa duwaɗo 5 ans de prison ferme hara goɗɗo fu so wolnalima andi ko maître ala ni ala maître an ka mais est ce que no duwa non goɗɗo ekkitama itama e sondia waɗama goɗɗo tawata ko ngolata ko luɗa ɗo fu andi no mi yeeyade kay mi ñaami mi yeeyade mi soodi coñci mi ɓorni mi jinni non a fama ko quel que soit la cause ou le motif mais c'est pas normal kono josi mi noddi ɓe yoɓe aro be jabali iwde ka be on to me ara me yewta me faamunde be hetta instrument mabbe on mi wonde mo mi yangode mo mi yeyata mi hebi hano ambarkade di tabe ka be on don tay non de no sattane lancé na satta mane awadani ko fala waddo andi de pied dadi instrument ji an kadi situation ma moja musique ko ngala gaynde ka yar lawo hida woke tun an kadi da buge kaaje afa ma na ya jalu ko hakke metre ma yutir bawa ma joni ko fala wadu hare on ngabi joni 3 metre ma ya fu kay mission do ina metre hare vraiment mi wadno ko fewa mi wujuno instrument ji di mi yeyi hare vraiment hande ya fe ko ngui kay dun jeya anga ye ko jeya wadu sabu suma yo kambel inno ko mene fo yangani jono awata ayafinta ko metre ma be yafikeno do nebi parce que non mais kay mission do non bingo bi o mi andi men jono habatu mi alla ma kambe tigi andi ko adi bada problème parce que be andi ko yetti do mi yettade mi so di sara mi nyami ma mi wadi piji gon to ko biddo jaaji an naw wadi accident grave wallina donc tay ko do mi yetti mi finance non ko wala enda anoddan taw fewge do ina metre mais bi o problème est ce que bi do wayi non la do min mi yeyi o mais ayeyi non si andinda be jonnon torobe ya fu yene modi metre mi holdi on angal pewal yodi ya felam wo lo kay mission do kono ande kambe na min salli be aranadi jeejo na be ajeje ta metre ma do kambe la gada ci no ajeje ta metre no metre ya fe ber ko mi instrument ji mon fi kala wolta gonga kono mimmi tewta ko subhanallah a wido metre ma wolta gonga metre ma fena ko woldo jo na min de de ne ala okay hade do on fami on suivi émission do ko do naati ekitagol musique o tawi wala ko waɗa sina wujjugol instrument ji metre ma ko ɗi yimmo yeytadi konakri ɗo hara no gila ɗum ka o yeyno ɗi instrument ji ɗon hay fa ka yaro mo woke an o ngaluttede ɗon so Allah jaɓi may non o way ɗon lanni kon ɗum kadi walla est ce que mo metre ma na Sénégal ɗo yawno kali ɓe weyade leɗɗe porto ɓe yilta ɗon ɗon ɓe ɗo ko kamɓe ɗon ko ɓe yano e Mbour na to ɓe yawno wallahi kamɓe ande kon de Sénégal ɓe yawno kamɓe ɗo willa ɓe yawde leyɗe yara ko Sénégal ɓe hoti leɗɗe porto ɓe jippiɗo ɓe sukkude ɓe hoti leɗɗe porto ñatta ko Sénégal ɓe est ce que na metre ma heɓuno ɗum ok hara ɓen on faami ɗon hara résumé ko résumé mum on ɗon joni noon so ñiwi ɗo jaka noon hari hono yantelan andi kon fala e waɗu ayi ka émission ɗo min sagan ɗo koye laaɓotir quoi yewtiniren gonga anga jombama laaɓi jelu nde wotere jama noon no wiide wokko ittuma ka dewgal ma woko saabu connexion Facebook fi connexion andi écoute min andi min mi toñetama ɗo koye yewtidir gonga an goɗɗo jombama ɗo naɓama ɗo ha e Gambi waɗama e condition ji ɗin fof o ina moodi
mi da ya connecto ka Facebook to nanga yotu golle bandiji inna no amma connecto da sabu Facebook hela ma dewgal ala joda ko na kre yimugol awawata yimugol goddo andama ida force tun situation an hakune mala sabu connection bonna ma dewgal be da jenti ko non ngal fekiri ambel baba sabu connection bonna lan dewgal ko non fekiri awado ambe sa tawi dammo no nyamude do min naya min selu wala gollan koy proverbe boy min naya masana koy hala yimi ida dum simi landi ke magoddum ko ya jabula ko men ko yendo min na fi connection sende lange modi ande modi an hi an esus sen mi do yimude Dakar min e balezare me de yawno concert me nabida ko don o hi lan mo faala lan jombude tayo jombila zut o nabila me yahi c'est le niveau may mi yahi Gambi bay me hewti Gambi mi woni kono tawi ɓe jaɓatami connecto ɓe jaɓatami fa goɗɗo ara kam ɓe jaɓatami yaka goɗɗo mi yaha mi yewdata e famille simi biro ko mi yewdata e famille an o suko ko tawi kaka téléphone maɓɓe joni no min daytare komi artiste jomo andi ɓe andi le pellete koye artiste yagami tawi la anda wawi yinude ɓe artiste jo connectota ko mi anda de ko hakkude mon to woni donc sabu connexion o waddi on non na sabu connexion de on de waddi men awi modi ma jabatana non ɓe jeeyi andi goɗɗo so addimo e appartement ɗo a sokimo ɗo ndeɗa huma dammol nokkure tawa ɗacci huuɗo ko ngo ñaama e ndiyam donc a dammol ne non ɗum no ko exemple min nami dammol de sa inni goɗɗo a yi goɗɗo andi oɗo le ko ɗum ɗoni golle makko ɗen hay sa accintinayi mo no woodi ñaa yewtide no gosomo famude par ce que giggol no wawma accinde ɗi fof kala ko jokkunoɗa golle ma ɗen ɗawa accutude sabu giggol ko giggol to wawi ɗum ɗo mais so on tigui wi itti accintirete wasittayi ko doole a jaɓata donc sabu ɗum waɗi ha seeɗi ɗon sabu on connexion na sabu connexion on few o tawi kon si tawi so ɓe yaltini ɓe yeehi ala hunde min ko sina télé mi darata jonno min ko musique mi jokki ko ɗon jamanu ko ɗon beere komi anda kon ko kaka Facebook jamanu andila joni min mi connectotako famille an arataka mi yataka famille an ene harreɓde ko ñaama ɗum ɗo ɓaynami fenane mi hola mi weela habbo tun si haɗa ñamude haara ha mi harata si a nawni hariɗa ñawdede min ñawdete few fusmanka nalan ko woni ko woni wigol ni haray affaire famille haji waɗini yomi yahu ma ami ka famille maɓɓe mi yomi yahu ma kamɓe yo wano yimɓe maɓɓe ɓen ni parfois par ce que ɗa béjonné wiyata an ka woɗɗa waɗa béjonné ko an to wonata ɗon aɗa famille marata sa jombama ko faale muɗum ha watta na faale ma o mi jombetake haw siko noon anga falaka dewgal ha maya kala gorko jombolo si tawi mi huwodirta e famille makko min huwodirta non na ɗum an donc an koma tun connecté la Facebook yetira adna na fi connexion wonde woni ko fiɗum ne parce que ko résime haala ma kan non ko fi huwodira famille wonde en haalde joni imen ka connexion an gananal no wole wonde maɓen si walike ma modi ma si ni wata yo a yata kono famille on tigay kata famille a jaboto koko mi halla ma ɗon hari andi ɗum miɗo andi ɗum modi ma ko yanamma ko ɗon wurima ko ɗum an noon sika si modi ma woli ɗum a yaha ka yata kamɓe anda jomba anda way wonde ɗo joni jomba hara ɓengu ma yata fatunde yata jawata landolam non ko min a landora landagollam donc a wi dammogol kangol humiɗon ko ɗon ngol ñamata ça veut dire ɓay dammogol humama ngol ala heɓude ko ngo ñama ngol laɓi lawol ngo yeehi ɗum ko annon ngo yaha few ɗum ko annon ne ok awa probléme min gandi o ko dammol hari mo huma wala heɓde ko ñama o laɓɓi lawol ngol ka o yara haray ɗo onon ɓe ala ko a woni wolde ɓe on ɓe suivude émission ɗo ɗo hara ko saabu Facebook bonnimo dewgal ngal nani no habbana iye on koko wolla koye won répétugol min ko min noma c'est que probléme o on jaɓata wolnede gonga accumi wolla silde kon faala kon ka kamɓe noon jaɓata toñe ɗen ɗena fi saabu Facebook de komi jaɓata gorko mo huwodirta e famille jombalan huwodirtake mi jaɓata on ɗon jombalan min sa jombaylan en huwodira e famille ji ɗi fof kala kay golle komi jokki ko tawduɗa lan e mum sa accintinayi lan a acci a yewten famodire ga yettodira simi accita awa on faami onon ɓe on ɓe suivude émission ɗo oɗo ko Kadija Barinete ko artiste jo yimmo woni o jombano few o heɓi dewgal tawi wala ko ala heɓude kono saabu Facebook on bonnimo dewgal ngal wo kanko Facebook Snap TikTok kala wiiɗo o yata ɗon himo préféré luttirgol ni haɗa o jombaka na ɗum yiwɗa a woli ka wolali ok awa probléme ala min ɗo haare ko wolla ko min ko wolla ko mon répétande jama ɓayno ngal ko ni sude ko ɗum woni toon non en famodiri koy joni c'est bon mayge question go par ce que an ɗo ene jakka noon kadi 13 décembre ɗo a wanno événement ɗo mawɓe dari ga an kadi darɗa ga ɓe wi modi paykun accu ɗum ñanko patemulo ko kadi wanno ɗo événement ko ɗum kadi wadduno on ɗon
ha ɓe moɓodiri ɓe waɗi réunion ɓe inni modi min jeejima accu men taw darto inda si miɗa waɗa ɗum hara mi fuɗɗitoto min kadi lutta makus he an kadi de an kadi andi ko watta sa wi ka émission no ya ɗaɓɓa goro ya tubana jama on nani na ɗum hara mi yaluma few kamɓe waɗen émission metan toñidiri ka mais mi toñama de ɗum ɗo kadi waɗi ka waɗal mi toñi to min ko waɗi min wolde si waɗi mi a toñila mi toñama de ko nu kala duma e patemole ko wola inna kala mi tewi pas ben ko babe nan non hande babe ma be woli wi a tewi inna ko babe ma ande ka émission do subhanallah jon non ko waddu no ngawa meme me dal habude jon non ko wanno din date jon patemole ko le 13 décembre anka letta le 13 décembre be ni modi ta bonna men data me on accu mi wada événement do inna non watta anko ma wada événement ma malum ngande wonki yana en don ngande si dulatanoki joni be de jendi ko waddu non ngande min go mi hande mi waɗi 13 décembre mi annonce concert on waɗi 4 mois baabe ngamen kadi arto e tay kamɓe ko les premiers ɓe yilti ɓe change date ɓe waɗi les 13 ɓe waɗi les baabe ma hombo patemolo ko waɗi les 13 après yewta hakkude to ɓenni yo kamɓe ɓe change date on kono laati ɗum Allah mo yaala yoɓe change mo ɓe amen waɗi mais ko ɗum e ñawore no wanno ɓe wi ya selu date o inɗa watta ɓe landino lande ɓe ndi so tawi miɗo wawi posude min ko inda mi sali simi wari ɗum hara mi fuɗɗitoto min kadi wallahi min alɓe mi sali e ta waddange baabe ngan ɗo komi inni ɓe mini baaben ɗo yoɓe yaafo par ce que fi on ɗum mi annonce ça fait 4 mois la invité ɗo woɓɓe wonɓe ha Libéria wonɓe ha e Bissau ɓen fof ɓe déplace to ɓe ara donc mi wawata dirtude ɗum ɗon hande kadi taway wonanay lan ɗuma bonnere nder ton ɓenne laala ɓenne jombo ɓan ala ella jomo be arsike mum mais waɗi mo be arsike mum mo be arsike mum ne on mais réunion no wanno fi ɗum ka mawɓe mottodirno ɓenne modi e ba o jooɗo yawi keng kono si Allah jaaɓi o ande o yawi keng ɓe waɗa réunion waɗano ɗum ɓe mottodirano ɓe yewti fi an kadi no andi an hunata ɓe wanno ka waɗano réunion waɗɗon fi ɗum ko ɓe haali ɗum ɗon ko ɓawan ɓe haalno kono ko inno hari ɓe ko kamɓe hoore ɓen ton hinuno joni o baben an kañum pati polo koyo dirde ɓayi hawride ñande yimɓe ɗo mari andi noon haara ɓe ronki famodirde e yewtore ton ɗum ɗon hari événement ji ɗi waɗali ami ɗon ndema haala siɗa faala yo carriére ma o yaari yesso yawtuma nan patemolo ko nani ɗon ka patemolo koko hula mawla ɓen watta goɗɗo hay awa mi fanki joni en famadiri ɓe watta goɗɗo hay fus voilà joni noon haara sen wi ɗon ka toujours ɗo yakkodirgo les questions ka yara e vandamo hetta hakkille voilà c'est bon ɗo ya continuigol voilà mi fala kadi sen wi ɗon anni probléme on noon an émission on ɗo seke question ji ɗin fof ko question ji marɗi probléme an ala haala moƴƴa ka émission ɗo andi ko ɗum andi ko min taw ay kadna ɗo sa ɗaɓɓay vie sa jokka kala ko jokkuɗa jokku ko feewi par ce que ñande yanti hoore ma o moƴƴantama kamɓe lacce mi yetoma goɗɗum e nder joyi ɓe yima ɓen kona hakkille ɗon mi waɗani mi fewta ɓe mi innata de sigo an ala par ce que ɗum ɗon mi wawi mante kono ndaaroy ka commentaire ji ma famɓe an anduɓe lamɓe fof ɓe ara ɓen nayi kadi sabari no mari probléme min mi ala woni mari probléme ko ande hande an ko an gandal mari probléme min mi parce que andi ko nani mara pas probléme hande anani miɗo pirida an ayiya joni probléme maɗo ok ko woni wanno ñande goɗo ko wonno yawnoɗa ɗo wujjuɗa ɗo wo a wujjuno complet ɓe fuuyima ɗo ha ɓe yitti complet on ka nder suuduma ka wonɗa ɗon ɓay ala probléme ɗum ɗo na probléme ma ni min mi wujji hara ko hakkunde ma e Allah wola ko feƴƴi ko a wuri seɗa maya e poma min mi wujjita ɓe wujju ɓe wi o wujji complet on depuis ɗum ɓe jammuma muñati arrêtu men na muñati ko ɗum no feƴƴirno ɗo ne ñande woɗum konto waɗi ɗa andi ka wanno ɗon hari ko on to wonɗa on na pita wonnoɗa subhanallah ɓay ala probléme joni ɗum no jaabi fiɗu no yiwen ɗo min kam mbeɗa meeɗali wujjude a wola e fiɗum ɗo ka wolta a nanga e wolgo andi sa eni mi wujju ɓe naami woli wo hari wo a wujjuno o complet ɗo luttatama kadi kus ɓe wiye ɓe naati ka suudu ɓe furyi ɓe yi complet on toon ɓe andi jaa ko an ɗettimo ɓe toñiɗan ɗon meeɗali wujjude awa joni noon nañande ko ɗum feƴƴino ɗo kadi mi meeɗa comme no gandirɗa ɗum ɗon kamɓe waɗi 2017 ka 2016 même ko ɗum ɗon mum paɗa no mi andiri noon awa hande a waaliɗo awa min meeɗali wujjude min noon e jiwa goto min haɓi pita sabu ɗum kono min meeɗa min sabu no men nan est ce que ko feƴƴi comme min fama acca wigo mi goɗɗo min haɓi pita min haɓalni alando tolan no wonɗa alanɗo so dawi mi wujju min noon miɗo andi mi wujji am meeɗa wujjugo awa joni noon ko no feƴƴi toon e ñande on ɗon miɗo andi ɗo une fois pita komi wonno pita komi gollayno mi yewno waɗugo musique apprenti yagal ngal toon ɓay ko toon mi golli musique mi ekkiti musique
kame loge no ɗon min juuɓe tata meɗen loji e joɓka e suudu wotoro suudu gondu chambre ji 4 jooma galle ɗen no e chambre mo be amen no e chambre weeti bimbira mimi mi immi mi yeey ka maketi joni noon jooma galle ɗen hatti complet mum goto ka cionci maɓɓe taƴe ti complet o allahu akbar ɓe wolani ɓen juuɓe awri ɓen ɗon juuɓe ɗiɗo kamɓe heɓe toon min noon hari mi yalti ɓenni ɓenni mi hattike ga complet ɓay noon ko enen woni ɗo ɓay ɗo gandi o aray miɗo faala wona ɓenni aray miɗo faala landagol ɗon si tawi wonata probléme jogitiɗo emo wa artira après mo be maɓɓe ɓe jogitake après to goɗɗo gono to ɓenni joomum ndaru caméra wola ɓe anditama ɓe anda ko ujjuno complet o andara goy ga nami darta acca ujjunagol ɗo wola vas-y goɗɗo gono ton e maɓɓe woni joni ɓe naatu ko chambre ji maɓɓe ɓe fruya jooma galle ɗe wi ella ala ɓe yehi ɓe naati ɓe fruyi kamo be maɓɓe tawi ala ton tawi noon min mi ala to min mi anda après goto e maɓɓe togoso on wi onni kadija ala ɗo onni on ɗon kadi ɓay ko ɗo loge fruyen mo ɓen inni ɓenni ɗon andi kadija on ala probléme on ka woni ɗo ha hande mi nanali probléme makko kadi mo yanganade hoore makko ka woni ɗo koye hoore golle makko ɗen o wuuri imo heɓude coñci ɓay ko mariage ji mi yahino mariage ji souvent andi ka mariage wakkora men coñci ɓeni souvent o arday ɗo e coñci min mi sikka on ƴewaɗay ɗum on ɗo wi o no ɓay kamɓe ɗo ɓe fruyama ko ma mi gay mi fruye minne ok ɓen inni ok ɓenni an oddaymo o ara ɓallan ka défentir onni o ƴetti téléphone o ɓe noddi après ɓenni jooma galle ɓenni ɓenni coñci majji complet am majjiɗon ɗimo e maɓe noon mi fruyi ka cuuɗi maɓɓe mi yaali min noon dey ɓaynami feno mi hutakima par ce que ela hewtuɗa pita ɗo mi yiɗalima probléme mi yiyal goɗɗo noon nayiɗa mari probléme ala hay groupe ɗa ko golle woliguino fallande ko wiyen ɗo acca kono mi waɗiri noon mi yiɗanande ndi alaji ɗo kono mi waɗiri après ɓe yi complet on ka suudu am après ɓe innila ɓenni artu ɓenni min faala ya aru sa a woɗɗaki tawina golle yewɗa ko ya aru ko suudu ga sottanamen oya wi goɗɗo togo so inni goɗɗo e maɓɓe mi ala haalde inde makko ɗon ɗon inni ya aru woko mamen furi en min noon namin dey par ce que min mi hutakima minni minni ko ɗum o wi kanko inni min ɓaynoɓe fruit ɓe yi complet minni ala probléme boy mi hewtali ka suudu mi immi yetti moto mi ari minni minni awa mi ari on sayi minni minni ko an inni ɓe fruyan o inni minni ko a woni na jooma galle joni ɓe inni min ɓe fruyatala an a wiya ɓe fruyan joni noon si tawi woni on hiyali complet o ga woni noon ko ma fruyaɗa minni ok min ka min ino jooma galle min ino saabi janɗe naate minni noon e hoore ko natta ko nder ɗo naat toon ko o yaltata to an on a yaltata complet on ala nder toon de min ay mi natta mi darata ka yaasi onni gasi min ok yettami jeɗe min kay mi jonni ɓe après ɓe yi complet on ka suudu toon kamɓe miɗo woɗɗodiri ɗum ko ɗusi miɗo yangade ene ko a wujjuno ka wona wujjuno ɓe naati ɓe fruit ɓe yiyali complet o nder toon ɓe ɗaɓɓiti ha ɓe ronki min kadi mi inni o yaltata ɗon complet o yaltade ok ko noon feƴi ɗon ɗon feƴi donc en quelque mot na andetti min kadi allah ɓe yiyano complet on ɓe yiyano ɗum ɗon ha nde a wujjali allah dandino lan joni noon ko no ɓe jammino ma muñati ɗum ila ɓenna ma muñati kay allah ɓenna muñati subhanallah pita rewɓe pita famɓe am ɓe pita fof ɓe daari commentaire ji makko ɗon ɓay haray ɗon andi fiyan si tawi ko gonga meeɗila jammude muñati pita haray ɗo wawi windude ɗon voilà donc ɓeno haray nandi fi mum donc so ñiwi ɗon kadi on va enchaîner avec cette autre question ene kono wadduno ha ɗo kadi mariama linsan tay kondu ƴettamami mariama linsan a jabude question yiwen ɗo ko ɗum waddunoma mariama linsan ko ɗum noon min humpa mariama linsan mi meeɗa haɓude mariama linsan min ko ɓen haɓa andi hawre ko ɗiɗi hawre no woodi juutude hawre ko no woodi hara ko neɓon ɗum hara ko guere mais min mariama linsan fayda hawre amen ko ɗo nde mayi min haɓali ko ɗum wadduno o esa haaɓu ɗon ñande goo mariama linsan tawa dari o feƴƴi tum mi anda wol goɗɗo yimɓe yilta yennuɗamo yes bon non mariama linsan une fois ko min discuti kon ɗum ɗon juutali o tawmi ɗo yimmude mo duñilan o feƴƴi mi yeƴƴiti mi andi ko kanko kono pour moi haray o tewaki o arti kadi o watte siga mum minne mi yeƴƴiti mi tawi toujours ko kanko minne ok mi continue yimugolla min kay mi yimi mi gani wallini micro kami wallinta micro on mi wolanimo haala ka welatamo ɗon honɗum wolanɗamo ɗon noon oy kan ɗon noon kanatake ɗon min sonki ɗon lanni ɗon kadi kanko tawi kon dartotoɗa hakkude ma Allah on o piya e gorole ndeyo lanko on dartotoɗa tawi ɗon o piyata lan par ce que ari kanko toñilan ɗon seeɗa
après non ko way non wala non men non be coupe micro be radi ma be he kité be jipi ma ko wori micro ka wori podium bay gar hala sonko wingen do di e coupe be radi ma be ni yaltune ben hande kabe ida ma yitu gollo na lon be coupe donc na la villa na ko villa la wanno ka ko onno la villa sa anda lando moƴƴa ko do wanno ka ko do be radi no ma be ni yaltu nder ton rada ki lande be coupe to micro min kadi walle ni micro mi jokki ajo jon non agni taekwondo dum no men fami mais ko wondu won nder ton parce que problème no nder ton awa sa wala awa problème angi marmali san ko fi menda ko fi gori do ko nyi woni waddude fi problème worbe on e didu imon do yo piru fi affaire modi on ko fi gorele piran do fi modi ala situation ko do waddi on parce que afala ka wolde mi do andi ko problème ngonno ala ngi makko ta kinira lo safare socio do idon onon kadi modi no hersini kambela to nyela mi anda video Facebook ko ka mbari to si mi video maka Facebook hakko na hara ko kambanda to video maka Facebook ayi ulanata on say na yo na ko ni mondo jiumba parce que on kala kala mo wala na mo hubba yite mo na bartira kay ka problème woni ko do woni jiumba yo tan ko ni mo jiumba mo ina ko na ka ko de mo jeno gerde ko na me ko voilà no fi gor ko wadde no ko fi dum modi acca mi wala parce que jiumba ka da budde hubbo yite gerentejo na wado na bartira yi jiumba yilto kala ka problème woli inde worbe kare kanko e le présente kanka di ko life makonno na ene onon di du mo lu hersin tan hakkunde mo nyalla abi goɗɗo tawi maɗa dari o duñima min ɗo haade mi anda gueran hakkunami meeɗa andude gueran hakkunami joni ko jumbaynuma ko figor ko wadde mi ka ko mana maɗin sa yetima ɗum min mi anda de min mi andi programme ji ɓen la andi ko no waddi o ɓay ɗon a faala kadi koni sugol o min hande figor ɗo min jaɓa min figor ko jaɓata waddata lay gore jam jaɓata ɗum min tigui mi jaɓata ene ko moyte Ibrahima Bori ko musicien jango musicien jama o kon ɗum kadi woni nder toon par ce que haalaji ɓuy kan no wolede ɗon Ibrahima Bori ko musicien jang ko menen goni gollude musicien jama ko non golde ko non kadi hoɗi nokku gotum ka non mi pose une question inna yin ko non mana non lanni wendo kambe ɗum ɗon na gonga joni noon hara min komi fala wiido lon acce ukkodirgol ɗo ka réseau ji ɗo saabu gorre ɗe ala situation par ce que ɓe jokkoto ɓe fof ara ɓe fota ɓe ala goɗɗum son jon kadi jamon ka réseau sociaux ɗo mais yiɗa ɗi jogi ɗon nana men pirata fe non ko ɗum déjà ko ɗum ko andi ko andi nder ɓe o haɓata kono minen min haɓata fi worɓe min jaɓata noon non meɗen andi ko fiiɗum wona malin sa ƴetteba ko fi worɓe wadde min mbaɗa malin sa hombo ko jumba innuma ɗum min mi pose question na jaabi question mum awda fi worɓe wadde min hande min haɓal fi wonduɓe wo noon haɓay gollitayɓe wo mbaɗa malin sa wadde mowadde entraînement ko waɗi pode ma waɗa inda o tappima sago ma nayi umar malin sa ayiyamo tummonoɗa ɓay mi nandi woy mi anda mo jettuma mi anda ko hombo non kadi life ɗin hayfa non ok joni noon so ñiwi ɗon kadi mi faala e ngaro parti ɗo ene ono honno programme ɗa woni ɓe sére matoto goy hombo sére matoto anda sére matoto ala gandi sére matotoje fo a taƴi ngo fof fango ma de andi sa anni lan sére matoto mami jaga noon no wiyede an kadi noon si mono laɓɓude mo wolta gonga huɓɓo o yite bil mo waddatijo mo yimo on tigi siyima e yilto hande sére matoto si no boni ko boni ma Allah e comportement ma o la subhanallah andi andum probléme ma c'est que mi wole tum sakan a accepté wole gonga on ka non kamɓe ɗum noga to ñila non mi to ñama de non andi sére matoto sére min taw da yerta adon fuɗɗade musique mi taw sére jiɗima toto ko séréji ɗum no toon mi donc hay komi adi komi yeeyay no avant miɗo sére on kon ko on ukkini hajji e yaye bobo en noon joni hay ɓen tuginirta boni ma Allah e probléme ji ma allahu akbar wowli ko ɗum kadi feƴƴi toon on min mbiɗa wawi ukkidirde jajiraɓe aɓen mais déjà ko ɗum wona wiyede non habbo tum noon min ɓen ɗon ɓe heccuɓe na min mbiɗa wawi ukkidirde ɓe faade hakkille kamɓe kadi si min mi ari mi ukkidiriɓe kamɓe ɓe makko baɓe ɓe yangoduɓe duuɓi nokku gotu ɓe ɗaɓɓudude nokku gotu ɓe acceptire guere ɗon aray yoɓe wattan hakkille mi faala ko andi mo faala waɗu profite ko émission no wiya he sére matoto aw hara ko mi wonno ukkidirde on ka sére toon ha hawreji waɗa hara hende vraiment mi regretti yaafela min kadi jabari o ɗum ɗo wataw yaafa hen hay ala hara taw yaafala hen hakkunde ma Allah a huɓɓa yite ara ka émission ina a tewi par ce que a yafidake ɓe ka lumboygol aljanna e ga natugo ko aljanna tawi ma yaafa ɗon lan ɗon simi feƴƴata komi waddidire wiɗa on ɗum saabu aljanna wayon ɗum fuɗɗiti si tawi woni ko ɗum mi naati wayta ka aljanna si tawi woni komin ukkidiri ɓe si tawi woni hihi
ko ma be ya fola simnata kal janna tabe ya fola ye donc sa jeji be Allah watana to aljanna no na fi sim jeji be so ko min ukkindiri be no ko do na wiede no dum metti ma de fa male so ko min ukkindiri be no so be tay be ukkindiri ton ko min ukkindiri be mi jo bi tan so min na ya fela kono non si tay woni na min ukkindiri be ko dum mi inni do al aduna ko be lo ko la hara sakkitorte ko tolle ko kal janna goddo fa ala na toyde si tay non hina be fo be daadalan do hiwdalan do sereji dimma to kala bo mi wa ukkindirde ton de si tawi woni ka aljanna hewta naatugon ko aljanna ko ma yaafo ɗon lan sen feƴƴa wata yaafo ala e acceme yara ka yiite haray donc il a préféré yiite ngen e di ɗon de si tawi de woni komin waɗi haray mais ko no wiyede ko a waɗi ko golle ma noon ko hande si on sérématoto bonni ko boni ma Allah an kalisa baɗi ko ɗum nomine wowlede a ukkidiri ɗon yimɓe ala ko a waɗalde a ukkiɗon ñakkolu ala ko a waɗal ɗo moodi wimi yoɓe yaafoma hari ko ɗayre wonno waɗirde ɗum la ni wole probléme kamɓel mi dawa hokkindire neniraɓe jajiraɓe min tawi a ƴeewi kamɓel de wi e sérématoto min tawi e kamɓel de wolu ko ka bonnuɗa ɗo wolu on haalanɗoma ɗum ɗon o rensegnali makko laaɓi o anda hunde mimi ɗo andi sérématoto non ɗon andi no wawi wonde ara andi on ɗo rensegnima ko renseignement o donc hay saabu suumayon a ƴeƴetaɓe a watta walla siko mi hokkidira on tami heɓi baraji suumayon few siko mi hokkidira tami heɓu andi kon faala mi fala e woɗɗo ka émission ɗo par ce que an o mi andi a yewtiren ɗo ha janggo an a wolta gonga an a nundata hay mo yiwa noon ko andi a wolta gonga mi bonni komin na yafanalan ko bonna komi wolata ɗum kamɓel ba awa probléme ala joni noon haray e neɓata e clôture émission o haray mi fala yetto fi projet ji maɗum an ko holluge projet marɗa ɓay an noon mbiɗen andi projet ji maɗen ko huɓɓugo yiite bonnidira quartier ji bonna séréji ko ɗum gaynta joni ko holluni projet ji maɗen hakkindirteɓe ɗo ne ala hakkil ane donc sérématoto ala hakkil min kamɓe de e ko ɗum ne wolɗa non ko jaɓɓeɓe mi ukkidiri ɓe ko ɓe woni ala hakkil joni noon a ko ɗum marɗa ko wolna yewtime fi projet ji maɗi kala an la ko woni projet no projet ji ɗi noorde si Allah jaɓi ko woni ɗum woni ɗin projet ji lan kay studio miɗo préparanade soñji ara ko ɗi tawata an kamɓe sa naniɗi ɗo enna ye jaka omo min ni ɓokka e wonde jako ɓokko min ta convainca ni min miɗo andi musique o gaynta voilà musique o gaynta mayde hoorejo ko annanirte a wola fi projet ji maɗi ka ata kayla ɗum noon mi inni miɗo préparanade miɗo ka golle la nder to la ka studio simi gay ɗum aɗa studio hombo studio ji miɗo ɗum no tan lanka nder studio minuma simi yalti nde ganda ko hombo golle sa jendata to ganda golle ɗe ganda ɗe ko ɗo studio ɗo mi gollimo joni suma yon ɗo feƴƴi si Allah lanɗo newni jaɓi miɗe marɗo émission 100% pooɗa on sa yara darɗa ɗo haray public on ɗo si a yimi sino foti ɓe valida si fota ɓe yaltinama nder ga ɓe galta goɗɗo ko simi lappanima ɗo poɗar big jama fo a wawa lan jonnude ɗo komi fena ɓeyɗa yiɗa luuti nasi fi no arta kira yimɓe an e musique ma fof ko waccugol yimɓe tun ha nde mi Allah yimi ko foti an ko waccugol tun accimi yetoma nasi hanki natti hanki ko waɓutuji an ɗin an hiɗa juula régulièrement min nasi hanki min gadija ko waɓutuji an ɗin awa probléme ala hin joni noon haare ko honɗum marɗa ko yewta ɓe suive d' émission on ɗo rapidement miɗo weltani ɓe foppo maɓɓe wonɓe suivde kamɓe noon hay goto weltanakino ha ko star on ko star en ligne ay felle ma star jo aya anda jonga ara miɗo weltani kamɓe wonɓe suivde star en ligne foppo miɗa wi ɓe bigopla miɗa weltani ɓe bimɓe kikiɗe jemma e ñalawma weltani kadi ɓe ñanguema ko fuɗɗiɗa ɗon debla weltani séréji an ɗi foppo guiɗoɓe am ɓen foppo yiɗɓe kadisa ɓen foppo haɗa ɗo way arde ko commentaire kamɓen innan mo kadisa no mari gure ma ala guere andi noon mo hi simi tooña ɗoɗi o haali lamɗo e simi tooñaka onon tigi aranami andi min komi haali kon ɗo wona gonga joni noon andi onon yiɗuɓe lamɓe yiɗani lam so ari joni ka commentaire ji makko o wawa wiwde o wawa yetademo kanko tigi o anda hen o tooñila ɗum mettima de ha joni heƴali ka ɓerde ma quoi non a fama andi hatta ɗum mettalam ko juuti hay mettala par ce que ande wo haalede bona ko tawrede boni donc ha joni ɗum ɗon ha joni wala ka ɓerde ma ko par ko gonga wola waɗa seydi wi ko gonga ɓerde an par ce que mi wali mi guerani awa probléme ala minen mbiɗen andi komi woli konko no woniri voilà an haala ma kan kontaɗo non confirme min mi confirme awa jo enen konno ɓe wano ɓe yimɓe par exemple wona chaque india konno hirɗa musique makko e talam makko tigi tigi artike makko selu fi arsike konno hirɗa musique makko no laba no golli ene jamono ide wa chaque india kadi ko wujja musique yimɓe o yima min ɓay hande o wujja Allah mata e ala ko wujje modi ko waɓe yimɓe wujjete voilà ene way noon konno hirɗa jiwmba noon kadi imo mari tala makko imo wakkile imo gollude par ce que wono jiwmba ko guerentejo o pirda yimɓe ka yaari o ɓamin hande min pirani mi tawali guere makko mi sendi mi hiyali ka piridata mo tawidemo mari guere omo sidi be goy ha hande mi tawali mo waɗa guere on noon kadi woko wujjo musique ne ko aminani kamɓe o wujjey ene habbi
no zele lumagui ben no fola ngandi be hore golle mabbe de ko hore don be woni ibe ko don e hore don be wuri da mi ala yude ko be min on andi bay mi wujja kam wata ida be wujjay wala shakinde zele lumagui ben ko mbulo de mo be fop be waawi be waawi be fop oya moyi ma joni asubo goddo ko mo subo tola be fop be fatana lantak ala mo subo tola hay goto personne ni be fanno dan parce que be fo mabbe ko teddunga woni hakko ndame ande goddo yawa kila ko be hila woko o da selu dum sibe yawa ki ma dum ko hakko ni mo nganda dum pigi oya no ok joni ko music hombo mabbe wala imutu goldo si meni ma joni ya imutu lo music Aisha Kindia mazile luma ko mo subo tola ima ande don no akere problem mi crea problem ne milandi ma ko parce que so nyande min tamirete na di fo no selu fi ko ma ko amenga na artiste yo ka kiniro yimbe fo nan no selu diabo ko milandi ma ko tambel to lo ngake mi to ko ma to ma hake ka ko yito ka bil modatijo hida uji essence yinde ne sare jabi ko milandi ma ko s'il te plaît wendo Aisha Kindia ezele luma yimi do morso goto mabbe subo don wi ma iwendo mi wata yimutu de sonji mabbe ni bayna awata yimutu de sonji mabbe ok no mi andi no na fi no ango sike mo yima anda ango aki amoja fiu sike benno ha ida be mo ida wole anda ko ngane ni wonda wolirde wallahi be wala ok y a pas de problème vous l'avez compris ko don tu marra ko wala de wala na be do weltani to mot de la fin be on be siwuden ko du marra ko yarnirabe cina mi do weltani be lantori Allah suma e on yon tawni sit ay do e bimbi ha faddi jango comme Allah tawni wo wawi min kadi sabar jodi don do jommi walo yo tawa bimbi ko be nodde be na kambel donc kadi sakoni no way wonde ma wono ay go o mi tari exemple wala parce que ama yemi maye ko non dum ala programme wole fi ko ma kon pardon do tori ye torani fambe ben foppu jama julbe ben foppu Allah newndi tawnen e jammo yere yo Allah hollo e lannode sumay kadi e jammo yere horiren no duira waawe respectude loi ne foppu ka sumay ha Allah fe ina sumay e jammo yere newna tawna en ha yeso to makka en dube cella Allah mamin ko ran ko horiren hara non be no wo musique no harmi ka sumay ga ko bone musique no harmi sumay no harmi ga harma musique no harmi musique no harmi ga harma jabolan do s'il te plaît kamber baba landike ma don no mi landike ma landike parce que andi mesa en lanka musique no harmi mimi na musique harma ko gollo musique kono gollabe be musique kono be gollitano musique on harmi di musique kon wana honno par exemple wana musique si tay ko yimata kon wana hoynde woni ton wana haalaji di tabata goddo wata jentare musique on dagi ko sumay do ka dagaki no ka musique jentata ke sumay don non donc ida andi do gida yimude ko golletake ida andi do gida yimude abi an ko watta kon do faado sumay do ko wonda wadde ko mi wota reto exemple mi ko bimi wota fiando min hay sumay do mada émission ko mami wala fi min hay sumay do mada émission c'est torto fiango min na un programme go ko no piji gono ga wala taade ka mi do musique on do ni sa dar do ko fil islam wala ta sumay mi wi so sumay non la ni noddabe poda be wiya yo be aru do donc ça veut dire sum musique on moja mimi nalma musique moja de ok problème la andi gurna dan ko aduna ilahara ok donc hara joni en famille do joni mi wi a wi do ka émission do yeso adna l'enfant musique on moja ka sumay do musique do ka jentede ga mi musique min on bay mi jantota ko mi yimata e sumay ko jokkana degol parce que ani golle ko jokkuda ko na golle moƴƴawa na golle moƴƴe a jandata ko golle ma de sumaye ko golleji di fo abbe ko gollata ko fo adu sumaye ko dum gollata ko fo adu sumaye a golle dum e sumaye Allah rendire ngato jabada landa ko watta ko ngado sumaye fa wada no ni ok joni ça veut dire ko gollata ko sumaye ko fo no harmi woni ko sumaye wona sumaye ala moƴƴa antaw akulan la golla minio min ala no takula dani ko watte ango hida paniki abado sewtino golleji boyno wodi ton di gollata ke sumaye min ko si sumaye fe jidi golle wona golle jondi ok c'est bon joni musique harma fi awa problème ala nani wo musique harma hare goddo no wajjanta gol musique e sumaye na problème non mi janta ko mi yimata ok e sumaye y a pas de souci rapidement dans cette émission nous profitons de l'occasion pour souhaiter joyeux anniversaire à Général Aminata Diallo. Voilà donc elle est la directrice de la Caisse nationale de prévoyance sociale. Voilà, Grand 5 transmet mes salutations au Général Aminata, merci beaucoup, toute la Guinée vous dit merci et grâce à elle aujourd'hui je roule dans une très belle voiture
Grand 5, merci donc au général. Voilà, garde-vous, général Aminata Diallo, une fois de plus encore, joyeux anniversaire. Souhaite général joyeux anniversaire. Encore l'envol de Allah. Encore un joyeux anniversaire, mon général. Voilà. Général Aminata Diallo. Général Aminata Diallo, joyeux anniversaire à vous. Voilà. Yalla koron ko fala donc on andi ko fala yalla koron ko andi ko yalla dando. Voilà, merci beaucoup. Et son homme de confiance. Voilà, 5. Joyeux anniversaire. Voilà, ok, mon général et grand 5, merci beaucoup. Merci vraiment. Voilà, vous l'avez compris, hein, on avait comme invité des parcours dans l'émission Star à ligne. Khadija Bari, dans cette émission, elle était donc présente. Passez donc une excellente soirée, mais n'oubliez surtout pas, vous avez vu donc ma veste. Ce soir, je suis habillé par Ami la conseillère et Hawa Business. Voilà donc, surtout dans la boutique Secret des Femmes. Faites un petit tour, vous allez trouver des très belles vestes. Voilà, dans cette boutique Ami la conseillère et Hawa Business. Merci donc à vous. Cette émission donc vous a été offerte par les boissons Van Damme et surtout les produits 5K. Vous avez donc voilà plusieurs choses autour de ces produits. Hein. Alors avec l'émission non mais ok t'es pas 5K, t'as pas de kama. Allah patne. Alors donc ok moi donc live. Voilà donc ok moi pas no ay go no enang. Meilleure pâte. Voilà. Voilà. Vous avez compris, hein, ça également oublié les boissons boulettes. Passez une excellente soirée. Bye bye et bonsoir chez vous. Vandame. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandame Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandame Energy Drink avec un goût magnifique. Vandame est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandame, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandame Energy Drink. Meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandame améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandame Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandame Energy Drink, toujours plus fort. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs. Redline a un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novellas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout, une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Oh, yawatala wani. Wala wopude chonchand ilaba di foppo bonni di foppo di hoji. Sina hojungol woko fultingol mi ronko andude ko honno walla woppira na ta ko defo. Tamemo dey arro. Na. Mi do ara mi lande totoma. Hida mari en laaji didi. Ara num nden sabunde don da jonde be nguma woppira ne do. Wona go mo ifes dimundum. Ko gido ma tu wolanta ma goga. Indo ko ma ko no ukade. Manku gollan hadirɗaɓe kama ɗo awa farala miya gonga makko min miɗo wi'a ɗum ko ka nder reedu ga woni iwde ayi o détergent 5 ɗo sa ƴetti oɗo a jonni ɓeyngu ma o wuppiri coñci ma ɗin ɗi laaɓa e pos o hoji kon fof piwa fes 5 ɗo 5 nane mi yewtima haala aynay kam mi yettima hakke ayo pax 5 euro. Sa gosori ke odo. Ni e made rauna e ping. Mungu duma kon ura ko foti ko veli. Alala sutinde ko mi hunnanta. Si o pat 5 euro e o détergent 5 euro lanni gonto ben hebata dum.
Ayo detergent 5 euro. E o patro. Ino tako menen go boutique do. Kala ko yawda e nder Conakry lagine fop. Fami yawtina dum do fop. Arabinanari son katake. Découvrez Sanké, la solution idéale pour une propreté éclatante. Nos détergents puissants éliminent les taches les plus tenaces, tandis que notre dentifrice offre un sourire éclatant et une haleine fraîche. Faites le choix de l'efficacité avec Sanké. Passez à la vitesse supérieure avec Mouna Group Technologies. Marre des connexions lentes au moment où vous en avez le plus besoin ? Avec Mouna, découvrez la puissance de la fibre optique et transformez votre quotidien. Streamez en HD sans interruption, en freelance avec une connexion fiable, ou en ligne avec une fluidité maximale. Profitez d'une performance inégalée pour seulement 499 000 francs guinéens par mois. C'est plus rapide, plus puissant et surtout plus accessible. Appelez dès maintenant le 95 ou rendez-vous sur www.mounagroup.com. Mouna Group Technologies, nous faisons mieux. Sur ce chantier, la fatigue a déjà pris le contrôle. Les corps sont là, mais l'énergie n'y est plus. Un regard attentif remarque que quelque chose ne va pas. Le travail est là, mais la force a disparu. Parfois, une simple solution suffit pour tout relancer. L'énergie arrive exactement au bon moment. Une gorgée, et le corps commence à répondre. L'énergie circule, la fatigue recule. Le rythme change, le chantier reprend vie. Quand l'énergie est là, rien ne peut arrêter le travail. Bullet Energy Drink, l'énergie du vrai bosseur. Bullet Energy Drink, disponible partout en Guinée. Une énergie puissante pour aller jusqu'au bout. Bullet Energy Drink, l'énergie qui remet le travail dedans. Lorsque je suis sorti ce matin, j'ai remarqué que ce bébé pleurait. En revenant, j'ai constaté que le bébé pleurait toujours. Depuis que je lui ai donné ce céréale, ce bébé n'arrête pas de pleurer. Je t'ai clairement dit de ne pas lui donner n'importe quel céréale, non? Mais c'est le céréale que grande sœur nous a apporté que je lui ai donné. Allô? Abdoul, aide-moi à avoir le céréale Baby Star vite à la maison, s'il te plaît. Eh bien, merci. Tiens, c'est le seul céréale que tu dois lui donner désormais. Waouh! Baby Star? Baby Star, le céréale idéal pour garantir le bien-être de votre bébé. Avec Baby Star, votre enfant bénéficiera d'une alimentation de qualité favorisant sa croissance et son développement. Offrez à votre enfant le meilleur avec Baby Star, un choix sûr pour assurer sa santé et son bonheur. Distributeur exclusif en Guinée. Établissement Abdoulaye Tamana et Frères Business. Marché Madina, gare routière Télémilé. Baby Star, le bonheur de votre bébé. Connaissez-vous la fibre de Cagny? Hein? La fibre quoi? Oui, je l'ai. La fibre de Cagny, je l'ai dans mon cœur. Je l'aime et elle me fait vibrer. La fibre optique, celle de Cagny Technologies, je l'ai. Et j'en suis pleinement satisfait. Elle m'a apporté l'Internet haut débit, illimité. Elle m'a permis de prendre mon indépendance et a fait de moi un véritable citoyen. Je suis fier de ma fibre optique.